ngam yidde ɓeydade ɓallitade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média groupe Pindi Média hebli des cartes de membres sodde kartal Pindi Média ko wallude haalirde nde kam e yeɓirde nde no jokkori golle kartal ngal ɗo e Sénégal ko 2000 francs, Afrique ko 4000 francs, Europe ko 10 euros, Amérique ko 10 dollars. An hettiyanke Pindi Média yeeɓiyanke Pindi Média aɗa wawi ko ɓuri ɗum bisimilla ma kala jiɗɗo hebde e carte ɗe aɗa wawi noddude e 77 929 56 68 ma heb kabaru labɗo to carte ɗe keedi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal no jetɗen Allah en juule ɓurnaɗo windere o en jarni dendagal bandiraɓe en ñaguima duwaw mais également en neldi duwaw en garti hattan Mawlana Moubarak joom baɗe bawɗe baɗo ko hande han joom sutoro aduna e lakar dokkuɗen tigui rigui fartague wawde tawtorede ñalawma hande o gam filde yewtere men wiitede Gande Jarale enen gandi Gande Jarale aussi ko yewtere ganduɗo hoorema ina haala tigui rigui e nder Afrique no hannirtini ni émission men ɓennuɗo gaccunoɗen wonɗo gaccunoɗen émission kono haade men arde toɓɓe ɗe alay saago dokken konngol mo ganduɗa hoorema woni Abou Sy mo ganduɗa hoorema no kewɗen wiide ganda mo Allah tigui rigui rokki gandal ngal kadi suudani gandal muɗum ene tigui rigui humpita yimɓe e gandal ngal ɗon kanko Abou Sy noon ko gorko mbo tulde Dubangue e hartal toon to diwan meɗen Bogué kono noon yen pam ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema mbo Allah feɗɗiti to banggue gandal mawɗo Abou jamal wiyetema Seydi Sarr moƴƴere Allah e maɗa yo jaam salmini mi salmitimama mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere arandi ɓuuri hulɓinade e gurdam fof ko wiyede ka ganɗo tawi a suwa wonde ganɗo ka janggowo timowo bindita ganɗo en ngala tolno ko wiyete yettade wiyede ganɗo ko jaraɗen koye tolno wiyede timowo e bindi kono noon ɗum fof e wade noon mbiɗa heewide sa tumama jamiragal e jawdi e gandal tan waɗa tampi noon eyyi kono noon eɗen ñaago Allah joom baɗe bawɗe ɗe nde longuinta men haalde ko moƴƴi moƴƴi ko kadi tawa ene naata e noppi malaɗi nanoji kadi keɗoro hakkille paamira ɓerɗe mbawa naftorade eɗen ñaagui ɗum Allah yo Allah waɗan en ɗum bisimilla ma ko noon tigui dendagal yeeɓiyankoɓe men te mbawde nder dundu wawaɗomo en calminiɓe en jarniɓe en beltanimoɓe no fewi enen gandi yewtere men ɓennunde en garino haɗo gandanɗa hoorema ɗo kanko mawɗo Abou o holliti wonde sagata pullo hande e oɗo saaha fotani tan vraiment joɗade ina haara ina ɗano te taw kay ko yahata ko e nder aduna o ina yaaha henete te taw vraiment ala jofaɗen so wona ɓesgu fulɓe ma en gartu e toɓɓere wonde nde gandanɗa hoorema ma en kaal hen ko gandanɗa hoorema holko gandanɗa hoorema hande pelle kewɗe hande ina joofa wonde ko salafisten walla ko pelle ɗe ganduɗa hoorema ko jeeyaɗe e pelle ɗe ganduɗa hoorema wona ɗo e nder Afrique tafa ko nokkuji goɗɗi kono hande iɗe tawe e nder Afrique holko addiɗe Afrique e holko woni darde majje e nder Afrique garten e toɓɓere wonde ganduɗa hoorema ma en kaal holko jokkodiri salafisme kam e jihadisme hol jokkodiral ɓe jokkodiri beele kadi aɗa wawi artande min e konngui ɗi ganduɗa hoorema on ɗon gorko biyetenoɗo Cheikh Tidiane Gadio enen gandi o woni ɗo ministre des affaires étrangères kono adi ɗum ɗon kay wonko resnano e Afrique ko heewi ko waɗi doole no fewi kono en jeeyi konngui makko omo heewi ruttinade yo Afrique rentu haaɓo jihadisme walla haaɓo won pelle ɗe ganduɗa hoorema tawe nokkuji ɗi hani vraiment won woɓɓe ƴettuɓe jabul men jabti kanko on ɗon gorko biteɗo Cheikh Tidiane Gadio ɗeɗo tongue foof ko ɗum ɗo woni hande ko jiɗɗen fawde e tabal ngal beelma bandiraɓe mbawa kadi famde tigui rigui holto jaaɗen joni garen tan e toɓɓere nde ganduɗa hoorema woni toɓɓere men aroniri holko saabi tigui rigui no ganten émission meɗen mbiɗa e wonde hande ɓi pullo fotani joɗade en ɗa noon hara sababude ko yahata koye leydi ndi walla ko yahata koye aduna o no wayni hamnade alhamdulillah bisimillah rahmani rahim e moƴƴere Allah e ma e jaam salmin salmitima eyyi so tawi en mbi neɗɗo fotani ha tengti e sagara pullo fotani ɗanade tan ne ɗano ne ñama ne hara ne haara ko ruttanade tarih ko noon aɗa andi tarih ko deftere kadi ko deftere jangguirte deftere ene wayno dendagal musibaji janoji e Afrique ɗi haalino hen mbimi ko wolde fo yande e Afrique ene heewi so yeehi ha juuri nde wattinta koye fulɓe ɓurata lornude hen manam kala wolde yande e nder Afrique yande e Afrique de l'Ouest oɗo walla e nokkuji meɗen ɗo gonɗen ɗo koɗoɗen tawɗen ɗo nde wawi ummade foof nde gasata koɗo men ɗo
sa ƴeewi joni ko wiyete hokkino hen yeru Mauritanie événement 89 caɗele jannoɗe hakkude Mauritanie e Sénégal onno ko luurodiral hakkude pays ɗeli ɗiɗi goto fof nawreli yimɓe heddiɓe ɓen gartirama ndeeƴi kono nde deeƴi nde rutti koye leñol ngol ene ware ene taccine ene hoyne hay sinno wonɗo ɗum haɗno hen taccina para Mali wonnoɓe hedde banggue kiifa en wonnoɓe hedde banggue Fouta oga banggue taccina nanira Sénégal gonga joni noon ɗum ko jorgol sumori keccol wallahi Guinée ko 28 septembre stade 28 septembre mbiyat ɗum de e yonto Dadis Camara ɗum ɗo ko politique wonno holko politique ko manifestation politique wonno kono sa ƴeewi ndeɓe kebliɓe ngari nde addaɓe ngari ɓe yo piyo mbarɓe ala moɓe mbari so wona pullo mbawata andu ɗum koye ñawore nde e nder ñawore Guinée wanduɗo ɗo ɓennduɗo ɗo ko ɓooyani ko affaire Dadis Camara en kam fof noddirani yooɓe gartu ñawore nde nde woni ma lebbi juɗɗi ay sa ƴeewi arɓe ene mbaɗa ene gullitoɓe fof ene ñaawiɓe fof ko fulɓe goytoto firti ko wara toon ko fof ko fulɓe hay sinno goɗɗo filti hen ko gotel walla ɗiɗon yanata hen ɗum yonino hedde Cameroun e yanino hedde Nigéria yani kadi ɗo gonɗen ɗo en e Mali ko ɗum dogata toon ɗum dogata Burkina Faso ko ɗum dogata toon wadde neɗɗo o so tawi ko ɗum ɗo dogata e leñol maɗa e diwan mo e leyɗele ɗo koɗɗa a fotani ɗanade ƴeewa mbiya woysa yo holko mbaɗimi hoddiɓam holko leñolam waɗi hoddiɓam holko min poti wadde min mbaɗani hol yaware min mbaɗi hol toñangue min toño ha ko amin jooɓe ɗum ɗo mais a sikkani par ce que kamɓe ɓe gañi ko yo en dentu eyyi aɗa andi neɗɗo so añi an yo a rendu an a yiiɗi rentude tan a rendat mo jeyaka e maɗa o yiiɗa ya rentu yawon tamande wotere yawon a rendat ƴew joni kamɓe hande dariɓe ɗo ene kaɓo fulɓe ene mbara ɗumen ɓe Burkina Faso Ibrahima Taro Boubacar Taro ɓe mbino ko zéro pôle hay pullo goto hoto heddo fo yo mom wona hay jihadiste goto hoto heddo de ko hay pullo goto hoto heddo fo yo ful fo momte haalaɓe hanki mi heeɗima audio goto audio holko wi omo wiye won wuuro woto ɓe garnoɓe cupti ɗon worɓe ha heewi nayi ɗumen ma won jeetata jeeɗiɗo commandant gardinoɗo wolde nde e ko ɗokko o waɗi ni yitere makko o wi wona on jikam de o wi oɗon gandi ko nde ɗokkiɗe nde ɗo yitere so wona yo mumte mi fotano dallinorade ɗum kono ene gasa kalɗo taw ƴogi koɗo laaɓi si saɗa haala aɗa rokka information yata ƴetɗa koɗo laaɓi réseau sociaux ɗi kulɓini kono won hen ko laaɓi ko wona ɗum ko eɗen joguino dalilaji ɗi gandanɗa hoore ma kamɓene ndeɓe puɗɗi nde o laamu gonnogu ɗon adan ngu noddanno ko donzoji e dogoji ha présidence rokka ɗumen kaɓirɗe wadda e mumen fimde e malde rokka ɗumen kaɓirɗe rokka ɗumen jawde jeehe janoye e wona jeehe janoye jihadis en ko kala puɗɗen pullo mumte ɗumen wadde noon tawdi haare so ari naati e leyɗele meɗen so enen gaddinde so jibi ɓesgu men addinde so ɓesgu men addaninde kono wawi wonde foof nde wattinto ko enen dontotonde enen ɓuurat halkade hen e boomade no mbami wadde hen ɗano sibu ko fiyata toon ko wonɗo ɗum adino fiide adan ɗo ɗum adino fiide ɗo heddiɗo so yetta ɗo kadi ne wawi yettade ɗon ɗum noon waɗi wiide yimɓe potani joɗade potani ɗanade dal potani ɗanade moni foof foti ko darade wona garda ko darade sibu mbimi ko wona jihad woni toon hande wona jihadisme dogata toon ko laamu ngu haɗi ɗum wonde jihad joni holno laamu ngu haɗiri ɗum wonde jihad e kalino ñande mi jabinma mbimi laamu ngu haɗiri ɗum wadde jihadi ko laamu foti ko hippude ɓesgu mum fof tawdi jihadisme ɓe gandi ko ɗum miijiyankagal gummigal e leyɗele goɗɗe ari ɗo wona ɗo jeeya e Afrique si ma en gaari e nder toɓɓere ni si ari nanni ɗo hen kamɓe yoɓe jaggu ɓesguji ɗi fof ko ɓesguji leydi Mali ɓe jagga ɓesguji ɗi fof ko ɓesguji leydi Burkina Faso so tawi no Mali gollirte ni eno Burkina Faso gollirte ni eno Niger gollirte ni ko noon kadi ne kala ɗo ɗum naati e nder leyɗele meɗen firti ko hayso ɗum naati Sénégal soɓe mbaɗi o nden tatande tan yantorto koɗo meɗen sibo wonde kalnomi audio goto mbimi mi anda ko manque de professionnalisme armée malienne e burkinaɓe wondi mi anda ko haare mi anda ko ɗayere sibu Boko Haram koko haɓate won leyɗele goɗɗe ene mbaɗanno ko wiyete ɗum ɗo ene jilo indépendance woni leyɗele walla ene mbaɗa haareji kono a meeɗa yiide ɓen leƴƴi jeeyaɗi laamuji mumen ene dutto hen ene mbara ɗumen ha laaɓa mbiyeɗa joni won yilotonoɓe indépendance mumen ɗo e ndiɗo leydi walla e leydi gondi walla e leydi gondi kono a meeɗa yiide ɗo jomumen jeehi jani
e leyɗele e ɓesguji e ɓiɓɓe laamu e laamu mbari ɗumen mbaɗen ɗumen militaire walla bonnen ɗumen hunde ɓen ɗin laamuji militaire uji mumen e yimɓe mumen dutti ndewe ngol leñol ɓe ɓen ɓuuri jiidude ɓen mbaɗa ɗumen meeɗa wadde ɗum noon waɗi wiide mi ruttinare kadi mbiɗa ko horko waɗi eɗen ndenda ko on waɗi communauté ji gonɗi ɗo fulɓe noon eɓe jogui caɗele e nder caɗele dental e wawde andude ko woni leñol wawde serdude leñol e rendo e hinde e jiidigal simo hande so tawi a yi ka leñol a yi leƴƴi nana ndenda ene mbiya ngare ndenten ɓuren ɓe doole ngare ndenten mbaren ɓe ngare ndenten mumten ɓe koɓe arani hen e nokkuji meɗen walla ko enen ɓuuri jeyde ɗo ko enen tan poti jiiɓade ɗo hen annene tawi ka pullo poɗɗa ko wiide kala biyowo ene haala fulfulde hay sinno ko jaagu hay sinno ko séréer ko yiɗo fof wima wattumo e leñol maɗa mbasa willude mbasa wiide ɓeɗo ko dogar hande ko mali ko walla ɗin nokkuji ɓe ko jamamɓe ɓe ko fuutankoɓe ɓe ko masinankoɓe ɓe ko gabunkoɓe sa darima ɗo ene hande a wi musiba fuɗɗima yande fulɓe a wi minen komin gabunkoɓe ko fuutankoɓe kaɓate a juumi a wari leñol maɗa a wari leñol maɗa fitti noon ko kamɓe hande o won leñol gotol nanɗo e Afrique eɓe cari seeɗa fodde leyɗele tere nayyi koɓe ɓooɓe fulɓodirde fulɓe kono noon ɓe mbaɗi ko kamɓe poti laamade eɓe pooɗa leƴƴi kewɗi eɓe mbiya koye maɓɓe jalti koye maɓɓe jeeya yoɓe ndenduɓe kaɓo fulɓe joni noon ko mbiyanoɗa affaire dental ko foti wadde enen foti wonde miijo meɗen ko darade mbaɗen feere ndenden enenne mbawen wadde haɓɓere wootere firdunke o yo andu kañum woni fuutanke o ɓundunke o yo andu kanko woni fuladunajo o yo andu ko kanko woni gabunke o gabunke o anda kanko woni fuutanke o fuutanke o anda kañum woni masinanke o masinanke o anda kañum woni jelgojo o jelgojo o anda kañum woni adama wanajo o noon yara noon haɗo kala ɗo biyowo mbimi e nder leydi Afrique woni ko ɗum ɗo woni ko dandata leñol kono so tawi tan en jeebima en jooɗima oɗo piyaɗo fof en mbayno deneni mbiyen wona enen piya muɗum ala mbiyen wona enen piya wona noon te kadi leƴƴi goɗɗini enen en poti fottude mbiyen ko en fof koye men jeeɗen enen fof ken leñol gotol diwanuji e ɗum ɗo tawdi ko memma ko memi kam nan jogori mimmo dew so memi o ko memma ba ko gonduɗa e dow ko guurɗa ko ñande ɗum naati ɗam fof kadi minen ko honɗen caɗele guuremi wadde mi fotani ɗananade ɗum gonga neɗɗo fotani ɗanade donc sagaraɓe fulɓe tinnoɗe gumme daroɗe saabu ɗaygol ngol vraiment wodanani en alay saago denten gonen haɓɓere wotere ndo mbawen hulede no hannirtini en wonɗo kalata walla wonɗo jiiɗen wonde pelle ɗe ganduɗa hoore ma naati Afrique naati e nder Afrique oɗo hande ko wayno comme par exemple Salif Système wayno pelle kewdal naati e nder Afrique te pelle ɗe wona ɗo cosa te hande eɗen ɗo diñi holko addi natagol mabɓe ɗo e Afrique e holko addi diñugol mabɓe ɗo e nder Afrique en kalin hen ñanden seeɗa en jubbino hen addi diñugol majje ɗo henne ɗe jibinaka ɗo ɗum noon waɗimi wiide pullo wona jihad wona kañum woni jihad c'est à dire que sa wi an hanki mbinoɗake wonde elle comme so tawi a wiyama pullo tan égal a jihadiste alors wona noon wayi ko wiyete pelle biyeteɗe alqaïda pelle biyeteɗe nusra pelle biyeteɗe dawla pelle biyeteɗe Daesh ɗeɗo hay hen wotere jibinaka ɗo kono kanji foof ɗe dañi puneji majji ɗo Sahel ɗo so wona Katibadi Masina yiyante mabɓe to ɗe ƴooga hay Katibadi Masina o kadi ene wawi taw koye inspiration kan jibini ɗum sibu ko ma Amadou Koufou woni gardiɗo Katibadi Masina alhamdulillah rabbil alamin Katibadi Masina e joni noon ɗeɗo pelle fof no ɗe ndidori no pullo jeeyi haare ko haare nde jawdi muɗum sogui nanni e guesa koddiɗo muɗum ko ɗum hewno addude haareji walla pullo ummono wiya mbeɗa fooɗono leydam en jii leƴƴi leptaɗe e aduna o guila tuganma Europe ha Amérique ha Asie ha ɗo e Afrique en jii leƴƴi pilñittoɗi ene jiilo jeytare mumen yo keɓ jeytare mumen te ɗin leƴƴi ɗi gona cakiɗi ala foof peccaɗo e nder Afrique ha fotino leñol fulɓe ala foof ceekaɗo ɓeekta e hakkude feccere fay ga feccitinde fay to heltinde fay ga hen ha foti leñol fulɓe kono a meeɗa yiide pullo dari wi ene yiilo indépendance muɗum wadde so manam ala foof guila indépendance fuɗɗi ala foof ko adi en ala foof ɗo pullo meeɗi darade wi ene ƴetta fetel leptama e ndiɗo leydi ene yiilo indépendance muɗum hono ko wanno Mauritanie walla hono ko waɗata Guinée walla hono ko waɗata to min ƴetta hankkadi gueɗal amen min ƴetta hirande amen min pecco meeɗa wadde sinno koye ndin mbadi arno wiya ɗum ɗo ko fulɓe tan
kono tawdi wona e ndin mbaadi ari koye mbaadi miijiyankagal diine l'islam ko ɗo wonno ko ɓooy ko diine l'islam e miijiyankoye jeyi muɗum ma won pullo hannde ko pullo ko ceerno ko ganndo ko diwan o fof ko annduɓe temedere nderti kono ɓe jaadani e jihaadi ɓe jaadani e miijiyankagal salafisme ɓe jaadani e miijiyankagal wadde jihaadi sibu miijoji ɗi ko toɗi gummite ɗin miijoji jihadisme ɗum ɗen l'implantation du djihadisme en Afrique de l'Ouest ɗeɗo pelle ɗe limanmami ɗe al-qaida nusra e dawlatul islam e Daesh ɗeɗo koko pusi moyen-orient o ha boni ha laaɓi koɓe fusɓe haɓe caaki ha jarani ɓesguji mabɓe kamɓe arabeɓe yoga hen jalti leyɗele ɗe dogui pays Europe ha jibinani sukaɓe arabeɓe hande jibinteɓe gara jiiɗa diine l'islam batti ancude ɗum ganciri ɗumen koɓe bonni leyɗele mabɓe ɓe mbaɗi niyene ɓe ƴetti ɓe mbi ko mammaɗa ɗum ɗo kono ɗeɗon pelle fof no ɗe didorno fedde hen foof ɓurde bonde ko wiyetede dawlatul islam nde mi anda so tawi ko en jeeya namdal ma si nen hen bisimilla so tawi ko ɗeɗon kamɓe foof jibini ko ɗeɗon dawlatul islam ko miijiyankagal ngal way kono ko al-qaida kañum jibini nusra jibini ɗum ɗo Daesh noon han kadi dawlatul islam ne ɗum ɗo jibini dawlatul islam jibini e Daesh ɗeɗo pelle fof ko pelle ƴiƴiyankoje kono ɓuri ko yiilotoɓe dawlatul islam soɓe naati e leydi e kala lewdi ndi ɓe goni e wonɗen pelle ɓe mbiyatma kamɓe ɓe ñawirta ko diine l'islam ɓe jiiɗi ko yo wontu o laamateri gendi l'islam bel est ce que ko noon ɗum woni ko loowi ko nder walla ko ɗum koko koɓe faɓa ɗum dow tan kamɓe ɗeɗon pelle ko ɗum ɓe gummani sibu sen duttima e ardiɓe mabɓe tugganma joni ko wayno ɓe ƴetti ko miijoji bone o foof ummori koto Arabie Saoudite e biyeteɗo Abdoul Wahab Najdi oɗo woni salafiyankoɓe ɓurɓe bonde ɓe salafiyankoɓe ɗum mbaɗi ko pelle salafiyol jihadiya e salafiyol fikri walla salafiyol ilmi salafiyankoɓe yaruɓe jihad e salafiyankoɓe yaruɓe gandal ɗum ko wattindi ko kono Abdoul Wahab ƴoogi miijoji muɗum koye Abdoulaye koye Ahmed Ibn Taymiya ɗum kadi ko miijiyankagal sinnaɗo huɓidino o nden loore ma en naati hen ɓen ko ɗon ƴoogi miijoji muɗum o haɓade din haɓanade darnude diine l'islam joni noon kanko Abdoul Wahab nde o naati ɗon e nder Arabie Saoudite nde ummi nde soɓe darna gendi l'islam ɓe mbiyata ko kala ko wiyata ko kala ko wonno ɗon ɓe fof ko hefereɓe gona julɓe hay so tawi no juulanno eyyi par ce que aɗa andi nannata neɗɗo diine l'islam ko konngol achadu an la ilaha illallah wa achadu anna muhammadan rasulullah kono kamɓe nde o ari nde wona ɗon o haaɗi o addi koko wiyete nawaqidul ashra e tawhidu e tawhid aqida tawhidul aqida woni joni tawhidul rububiyya e tawhidul uluhi e tawhidul rububiyya e tawhidul asma woni joni woti holko sendi noon tawhidiji naati sa ngesa joni ko diine l'islam fof ko ngesa goto damal ngal ko achadu an la ilaha illallah wa ashhadu sa wini tan a woni haalaɓe e wiccer hankkadi jogui tan ko sharɗi mo mbawɗa warɗede e ma ala hakke warɗede kono kanko nde wari nde o waɗi ƴeewi hen lowel makko o inniri lowel ngel ɗum wiyeteno kadi ne nawaqidul ashara joni noon ɓe mbaɗi hen ko wiyete hade nawaqidul ashara yiyata ko tawhidul rububiyya e tawhidul uluhiyya e tawhidul asma wotiɗinde Allah gotiɗina jomiraɗo gotiɗina inɗe jomiraɗo wona aɗa gonɗini wona an mbiyanɗa komi gonɗini deweteɗo ala so wona Allah e Mamadou ko nelaɗo makko ɗo so tawi a naati hankkadi guesa ba fof ha laaɓi kanko nde o yiiɗi hirsude e borade e rufde ƴiƴam e wattude ɓiɓɓe Arabie Saoudite naaɓe horɓe e jawdude jalɗele mumen nde o addi lowel makko ngel o wi ngel ɗo lowel ko woni ga ko fof wona l'islam koma naata ngel ɗo lowel gona julɗo sa lundima miijo makko a natti ɗum ninde a natti wonde julɗo wadde ko ɗum pensée unique firti ko so tawi tan a natani miijo makko tan ana wona julɗo joni kamɓe ɓeɗon kamɓe jibini kanko kamɓe fof kanko o ƴogata koye Ahmed ibn Hanbal ni so en duttinima to banggue no yirata tawhid uluhi ɗum ɗon ko afkaruji wiyete ko miijiyankagal diine l'islam moni foof holno yirata Allah holno yirata gotago Allah holno yirata Qur'ana holno yirata dewal Allah
e nder micciyankagal ngal an julɗo a waɗɗana ɗum waɗɗakima min ɗum waɗɗakimi sibo a wona dugdeteɗo hen a wona jeddodirteɗo hen ɗum ko gandal ngal ganduɗa ɗum ɗo kono e nder gandal mal moni hen kala fooɗi ha watti ɗum no diine muɗum ni ardiɓe ɓe mbatti huɗodirde e ƴettodirde mbiya ka kefere Ahmad ibn Hanbal wi madahibuji tati keddiɗi ɗi foof ko ɗi bida Allahu akbar woni imam Malik imam Shafi imam Ahmad imam ɗum no wiyatano kadi ne Abou Hanifa ɓeɗo foof koɓe ɗum ɗen koɓe bida joni noon kankone Ahmed ibn Taymi ari ƴetti e makko micciyankagal Ahmed ibn Taymi oɗo ari ƴoogue muɗum Abdoul Wahhab Najdi ari ƴoogue muɗum ƴoogue mum ngal micciyankagal pour wawde kañumne wadde loyol mum ngel mbimami ngel wi kala Saoud gonnoɗo ɗon wonno suufiyankoɓe ne wonno fof haalaɓe o waɗi ngel ɗon loyol kala mo natani e maggel a wona julɗo Allahu akbar firti natti ko wonno ko nananno neɗɗo l'islam ko nelaɗo gonɗinno ko andinno yimɓe ko e ko Aboubacry en Ousmane en Ali en gandinno yimɓe ko natti ɗum waɗatama julɗo han kadi waɗatama julɗo tan koko wiɗo ko ɗum waɗi sukaɓe men yanoɓe janggoyde toon nde garti nde sa yi ɓe ɓuuri wawde sokade foof ko jinnaɓe mabɓe ɓiɓɓe seeremɓe yanoɓe toon ne janggoy mi haali ɗum e windande l'implantation du djihadisme en Afrique de l'Ouest nde ɓe garti nde ɓe ɓuuri wawde sokade ko julɓe wonnoɓe ɗo ɓe won hen ne jenna babiraɓe men jen taƴa coursaji mbima ɗum wona ɗum ɗen firti ko way kono ɓe garani habde ngel ɗon lowel au lieu kanko so tawi ko mo jaddid ko garɗo hesɗirinde diine l'islam diine ala ko hesɗirinte hen ala ni ko hiiɗi hen saken hesɗitine voilà joni noon kamɓe mbiyata komo jaddidine en ɓe nanguirimo noon yeehi ha ɓooyi jibina woɓɓe kadi ne wiyeteɓe Hassan El Banna en 1928 hedde woni jogui frère musulman ɓene kadi gaari jogui ko micciyankagal ɓurgal jaggude ɓen goni wiyoɓe dawlatul islam ɓe sa hoddi e neɗɗo tawde tan o wona julɗo aɗa yillodira e makko oɗon mbadda muamala oɗon mbadda oɗon kutodira e aduna a yeddani mo mbiɗama ko kefe tan ka kefere an e hoore ma an e hoore ma gendidi e hoore mum koni keferu Allahu akbar ɗum waɗi frère musulman en ɓe puusi Égypte kamɓe ɓurno jogade eɓe jahanno e haareji ɓurɗi ƴaggude ɓen noon ɗiɗon miijoyno ko ɗin calti jibinoyi Daesh en jibinoyi Al-Qaïda en par ce que Ben Laden hutortono ko miijoji Abdoul Wahhab Abdoul Wahhab Najdi o dufɗo ƴiƴam ɗam hay goto rufani e aduna o e wahabiyen ko ɗo mbawande fof ɓe gañi tan ko julɗo ɓe kaɓata e kefere Allahu akbar ɓe meeɗa warde yahudiyanke kamɓe ko jultan kamɓe ko jultan ɓe kaɓata e nder nawaguiɗo imari wona kamɓe keɓe julɓe walla imi waɗi ko loyel makko banggue loyel e nder guesa ok natti wonde guesa ba ba waɗi ko damal gotal koye maggal natata sa naati toon ɓesnore wonde toon fof ne dagani ma ñamde walla an andi no gondirta e guesa ba ala wonti ko nder loyel makko ngel ɗo ngel o waɗi ngel aɗa andi loyel de eyyi mbeɗa andi loyel mbeɗa andi loyel e nder guesa casol walla loyel mo rewani e casol ngol walla jedditiɗo casol ngol a yalti diine kake a yalti l'islam Allahu akbar wadde warede ne tawma hen jawdi ma ne taw ene ittede man taw ene waɗo ene ay ɓeɗo joni goto mabɓe foof ko yewtere yaañde joni noon ko kamɓe ɗen ɗon pelle ko kañumen hande ɗen ɗon pelle ko kañumen gummi toon kadi caggal Al-Qaïda en so jibini Nusra Nusra ala dawla jibini jibini Daesh Daesh en noon ɓen goni tellitiɓe ɗo hen oɗo e gadali wonɗo rewi ha yetti to hen ha yettoyi Afghanistan ha arti ha ummitini kañumne jihad ɗon ɗo Sahel ɗo woni jaatigue ɗon ni woni no natiri hade Ahmadou Koufe narde kadi badi masina arde ɗum noon alay sago ko ni woni no ɗe natiri kamɓe dawla noon Nusra samuri ɗum hol différence gonɗa hakkude dawla dawlatul islam won kamɓe koɓe yimɓe ƴagguɓe koɓe yimɓe dawlanaɓe ko yimɓe ƴiƴiɓe ok sibo joni ɓe jogui ko miijoji Abdoul Wahhab ko kala mo wonani sa hoddi kala mo wiyani eɓe jogui kuule tan ɗe mbiyata ɗeɗo ko sare kamɓe to sawuf tan ɓe kaɓata tawi tan ka suufiyankoɓe soɓe naati joni leydi Sénégal ko kala ko wonɗo ko fof ko hefreɓe kamɓe tan goni julɓe kamɓe tan goni julɓe Allahu sibo a natani hen mabɓe tawi ka birdo ka kefeero saɗa yahata ceerno aɗa ƴewdoyo aɗa ƴewdo gueɗe maɗa e gurdam maɗa ka kefeero saɗa wiya aɗa affaire bindi ɗum wiyete nawaguidul ashra pirtoji sappo pirtoji sappo ɗi limaɗi haadi laaɓa kala hen ngel ɓe mbima ngel ko ni fotono jagguirede sa gonɗinirani ngel e ndiɗo mbadi ndimin mbima ndi an ka kefeero ƴiƴam ma ene dagui rufde aɗa dagui halfude ɓiye ene dagui warde jawdi ma ne dagui heptude ɗum noon koye nder deɗele julɓe tan ɓe mbaɗat ɗum ɓe mbarata ɗum ɗo wiyete dawla noon ɓuuri dawla e Daesh ala mo ɓuuri wade rutu ƴiƴam koɓe ɗigguinɓe moyen orient o joni noon ɓe gari ɗo haaɓe tellima e leyɗele meɗen ɗeɗo ɓe naati pelle men nan ɗon
so ɓe garduno ko jihad ko ɗum ɓe nodditori ko ɗum ɓe gardi ɓe gari koye ndin mbaadi e ngal pinal e ɗen pelle sibu joni aɗa andi dawla hadis goto mbo woodi sinno fof o wonano ko daif mbiyatmi ko kanko ɓuuri hadis fof mennoɗo arde e hadisaji jertinoji ko jogori aroyde e aduna wonde ko kanko ɓuuri sellude kono noon o wiya ko hadis lohɗo e nder hadisaji jangtuji lohɗi waɗi noon koɓe mbiyata ko ida ra'aytum rayatu suudi ɗum no wiyatano kadi ida ra'aytum rayatu suudi so tawi tan on jii drapeau ji ɓaleji gaari tan fa sabitul arda ñiiɓe gonɗon ɗo wala to harriku aydiyakum wala arjulikum hoto son ciiɗiɗon drapeau ji ɓaleji ene gara tan e yan on hadis wiya koci kono omo joopo dawla no feewi manam son jii drapeau ji ɓaleji ne gaari en puɗɗo arde fasbitul arda ñiiɓeɗo e leydi ɗo gonɗon ɗo wala to harriku aydiyakum hoto dilline juuɗe moɗon hoto dilline koyɗe moɗon koɓe ko hatta yadharu qawmun hatta yadharu qawmun du'afa ha yimɓe lohɓe ɓe gara eɓe goni lohɓe ɓe ngala kono eɓe jogui yiyande e fandare o wi tawa hay goto ala e mabɓe haaju miijaki ɓe ni ala e mabɓe haaju way kono ɗo ɓe naati nde hay goto ala e mabɓe haaju toon to toon nde o wi ɓeɗon noon so yeehi ha ɓooyi hum ashabu dawla ko ɓeɗo goni yimɓe dawla ɓe timminta ko ɓerɗe mabɓe ɓuuri yorde e zubaral hadid qulubuhum ashaddu min al zubaral hadidi ɓerɗe mabɓe ɓuuri yorde e jamɓe e ɓooli jamɗe allahu akbar o wi ɓe timminta aadi ɓe kuɓnata fodore te kadine o sifiɓe tan cifugol e noɓe ñantorto e noɓe jaara ha noon o wi ɗon ɗo ko ni woni jikkuji mabɓe ɓe kuɓnata aadi ɓe timminta ɗum ɗo kadi koɓe rufoɓe ƴiƴam kono donc ɓeɗon noɓe mbayri ni kamɓe oɗon on ashabu dawla ɓeɗon kono hadis o ko daif ene waɗi hadis uji rayatu suudu goɗɗi taw ko drapeau ji ɓaloji peñoyi kamɓe ɗiɗo pelle ɗe jeeyata ɗe fof ma won temedere walla capanɗe jeetati fedde nan toon taw ko harakatul islamia taw ko jihadiyankoɓe kono goto fof jogui drapeau muɗum won hen drapeau ji ɗi ɓe ƴetti ɗi nelaɗo hutortono won hen ɗi gari ɓe pelti drapeau ji mabɓe kono windete hen tan ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗum noon waɗi wiide e ndiɗo mbaadi firti ko no ɓe naatiri ɗo ni ɓe naatdi koye miijiyankagal jananal ɓe gardi koye ɗum ɗo heddi noon ɓe gari ha ɗo Mali ɗo nde ɓe gari ha ɗo Mali ɗo so Mali jaggirinoɓe no leyɗele ɗeɓe gummiɗe e jaggiriɓe ni tan ma polgu muɗum newtono so Burkina Faso ha faddorinoma mabɓe no leyɗele mabɓe paddorinoɓe ni tan ma polgu mumen newtono kono hankkadi polgu mabɓe wawa newade sababude hankkadi ɓe gaccan ɓe naati sababude laamuji ɗi batti hare nde ko hare e leñamako natti wonde ko jihadiyankoɓe kaɓate won haɓete hande ko fulɓe kamɓe noon gandi holko nanniɓe hen par ce que leyɗele men ɗe no ɗe peccirani goto men foti jogino leydi muɗum masina ko laamateri fulɓe kene wona duuɓi temedde jeeɗiɗi temedde jeegom joni kondi sosa e joni tan ko mbiɗen ko 1718 koni sosa e joni 1818 voilà 1775 ko nden ɗum ɗo ene Amadou oɗo ene jibina kono ko adi ɗum fulɓe ne gonno toon ko arɗoji gonno toon arɗoɓe jooɗinoɗo diwan masina o foof haade dawla haade mabɓe wadde gendi mabɓe laamateri masina firti ko ɓen ko ɓooɓe ɗon duuɓi temedde jeeɗi so neɗɗo hoode ma ne hodde maɗa a wi ɗum jeeyaka e leydi walla a salima leyɗele moon gaddama goto mo fof ne joguino kettel muɗum guel hufno no Fuuta ɓundu no wiyeteno Jolof Sine Saloum Casamance ɗum ɗo fof rendama garɗo colonise noɗo kalfunoɗo ƴetti fof waɗi gendi gotiri wi ko leydi gotiri woni ɗon onon fof ko min faye mum junggo min halfi moon ɗemgal am kalfirtima moon min jogoro jawdi moɗon kadi ko min hutoro min andinta moon to paaɗon laamu ɗo jooɗiɓe ɓe ko kamɓe potno ƴewtade ɓe mbiya enen hono tawde ko en kepti leyɗele meɗen en dokkama ndimago meɗen keeri ɗi mbaɗama kanji fof e rondade tooke e rondade fitina e jeygol kono noon ƴeewen no mbaɗirɗen maslaha eno guurdigo men wawata moƴƴude tawa ɓesguji men janggo bonodiroyta kono ɓe ndewani ɗon ha joni won leƴƴi jiɗɗi lomtade tubakoɓe wonnoɓe ɗo ene pawa yimɓe kalifandi ɓe ɓenne won leƴƴi jiɗɗi lomtade ɗumen lomtoro ɗumen ɗemgal mumen lomtoro ɗumen leñol mumen kono noon sen gari e toɓɓere men wonde nde ganduɗa hoorema holko jokkodiri salafisme e djihadisme hol jokkodiral eɓe jokkodiri so tawi ne waɗi jokkodiral koɓe gotum mi haalima ɗum pene mbimami joni ko salafisme
ko salafu salih en ɓe mbiyata kamɓe ɓe tuugnoto koye ɓe pelle tati gadinoɗe ko nelaɗo sa sallam wiyata hayrul quruni qarni summa alladina yalunhum summa alladina yalunhum ɓuuri moƴƴude e yontaji fof ko yontam e yonta dewɗo hen o dewɗo hen o ɓuuri moƴƴude e yontaji fof moƴƴude e yontaji diine e guurdigu fof ko yonta makko e dewɗo hen e rewɓe hen woni ha tataɓi joni a wawi wiide ko ɗum duuɓi temed tati a wawi ala ko ɗum yontaji tati tan ko sahabaɓe tan e taabinen e taabinen tan ko ɓeeɗo allahu akbar kono noon yimɓeɓe ɓe mbiya ɗumen ala yeehi ha duuɓi temed tati yeehi ha gayna ko ɓeeɗo mbiyata salafiyankoɓe ko adinoɓe salaf woni adinoɓe meɗen salafiyankoɓe woni salafisme ko adinoɓe meɗen adinoɓe men ɗum woni salafisme adinoɓe men jatiraɓe adinoɓe meɗen ɓe adinoɓe men ɓe noɓe gollirtuno ni e noɓe gurduno ni ko noon poɗɗen wurdude sibu nde ɓe ɓenni nde yontaji goɗɗi taabinen ɓe taw hankkadi ɗum ɗo sosama madahibuji l arba ɗi cosama wiyete laaɓi nayyi ɗi gandanɗa ko malik enen adan wonno ɗo ene tan koko wiyete lawol ɗo ko malik e soufisme e tijania ko ɗum jogino afrique de l'ouest o e duuɓi battidiɗi noon hedde les années 80 81 82 nde salafi nde wahabisme en wahabisme égala salafisme ɓe heddino mbiyama eɓe ceera ene waɗi salafisme hande o won mabɓe feŋɓe mbi kañumen ko salafisme elmi taw ko salafis yankoɓe kono ko gandal jaari ɓeɗo jaari ko jihadisme ɓeɗo jaari ko ɗum ɗo joni noon nde ɓe gari ɗo enen ɗo wonno ɗo ko ɗiɗo diineji wonno ɗo ko ɗiɗo laaɓi e micciyankoji ɓe gari kamɓe ɗin micciyankoji ɗin laaɓi ɓe jaguiri ɗumen ko jaltuɗi diine salafiyankoɓe batti yaade toon ene jaaha ene garta ene gonta wahabiyankoɓe ene gonta des frères musulmans hankkadi ene garɗa fof gara toon ɓe ɓuuri hewde fof noon ko Mali e ɓen ɗo e Sénégal haɓe mbi ñoƴ kono kam e Mauritanie haɓe mbi ñoƴ kono ko Mali ɓuuri hewde Mali woni ɗum woni base o quoi ala Afrique de l'Ouest fof ɓe naati hen hankkadi sibu ko joom jawɗele en ko kamɓe Arabie Saoudite saktanno hay sin Arabie Saoudite hande o ene daari e yidde haɓadeɓe kamɓe yomɓe salafis en ɓe e jihadiyankoɓe hay sin Arabie Saoudite hande ene wattiɓe gaño mawɗo kono ko kañumen gembunoɓe wambiɓe yoɓe caktu yo wahabisme yo sakto e aduna o mumta wahabi mumta ɗum ɗo ene suufiyankagal mumta laaɓi goɗɗi e micciyankoji goɗɗi ha heddo tan ngol ɗon lawol ko kamɓe miijoji mabɓe ɗorete diine l'islam ko ɗum woni ko yaara he ɓe jagga noon hankkadi kala suufiyanke kala chiiste e kala mo wona e lawol mabɓe o notaki e mabɓe ko min joni mi wona suufiyanke mi wona tijaniyanke min komi la madhabi hay mi wawide komi la madhabi par ce que jibinami koye lawol madhab malik kadi ko ɗum so mbiɗa andi hen seeɗa ko ɗum ɓuurmi andude ko heddi ko walla ko ɗum janggumi ɗum seerenɓe am janggumi koye ɓen janggumi ko hen jibinami hay somi wi mi wona tijaniyanke komi tijaniyanke to banggue ƴiƴam kono mi wona tijaniyanke to banggue gollal wadde min komi bellitiɗo goto e mabɓe pop tarik mum ko janggumi hen fof mbiɗa wawi haalde ala hen mo guuronto mo jangantu ene waɗi ayibaji suufiyankoɓe ne mbaɗi ayibaji ha heewi ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo yalti diine kono diine rokkanima yawarmo simo nelaɗo sallallah alayhi wa sallam aɗa andi o wi ko Allah wi ko woman yaktul mu'minan mutaammidan fa jazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu adhaban azima ko kala barɗo gonɗinɗo ɗum sa yeehi toon ne heewi kadi nelaɗo sallallah alayhi wa sallam to kala barɗo neɗɗo gonɗinɗo kala barɗo neɗɗo gonɗinɗo e teyaɗe ala ko woni ala ko Allah jertini e Qur'ana ala jertinandu no Allah jertini walla kulɓingol ngol Allah hulɓini ha ɓuuri tidde e tengtude e ko wiyete e warde fittandu ko surtout e fittandu gonɗinɗo e teyɗe e belaɗe ala ko woni janji muɗum so wona jeygol jahannama o ñiiɓa e maggol Allah kadi tikkanam Allah kadi huɗam ɗum ɗo fof koye wonde barɗo nduɗo fittandu wotoro gonɗindu ndu ko noon joni noon mi anda aɗana ballo wiide tamandarga sona ko ni sisi to ko presque ko andi meftande mbaɗanmi ɗe mi anda so tawi hettiyankoɓe ne mbawi naftorade ɗum kono wayata kono bisimilla hay wanno ɗum gueɗel hen fof toɓɓere tan gotol yimɓe jawɗum wahabisme tan yimɓe mbaɗen ɗum toɓɓere sa wi salafisme mbaɗen ɗum toɓɓere sa wi soufiyankagal mbaɗen ɗum toɓɓere sa wi jihadisme kadi mbaɗen ɗum toɓɓere ƴeewen noon ko deguene ko dagaki hen kono nela mi sikki mataw ma en mataw ma en gatto hen c'est à dire que hojomeje gasi ha laaɓi car kono en mbawa gasnude par ce que en mbaɗini ɗum annoncé en mbawa gasnude gaga en memani toɓɓere nde ganduɗa hoorema woni Cheikh Tidiane Gadio
ɗo ganduɗa hoore ma kongi ɗo ganduɗa hoore ma ko ɓoyɗum haalde joni noon won woɓɓe kadi nen jabtomɓe e ko haalanno ko holko mbawɗa famminde min e ɗiɗo kongi ɗiɗi manam ko kanko ko yaltini ko e jaabiɓeɓe ɓe holko mbawɗa holen ɗum woni point de vue ma an Cheikh Tidiane Gadio mi anda aɗa andi o woni ministre kalfinaɗo affaire étrangère ko e laamu Abdoulaye Wade duuɓi sappo e goo ko neɗɗo ganduɗo ko jannguɗo par ce que kanko erto ko yo Afrique rentu haɓo jihadisme omo jiya kono hande o kala biyowo ha ten kadi il faut gande kadi ko pullo ko biyowo mbimi ko fuutanke ko ɓi inne ande ok kono noon ene jakimi o wayi tan kono heddiɓe ɓe ni neɗɗo noon sa jibinama e leñol a jiyama e leñol ƴiƴam leñol ngol woƴanima ɗemgal leñol ngal woƴanima gurdam leñol ngol woƴanima kala ko belɗa haal min jaggirtuma tan ko min jaggirtuma ni sa jibinama e leñol a woni ganɗo e leñol ngol a woni lamɗo e leñol ngol ko leñol ngol ƴiƴam mum woƴanima ɗemgal mum woƴanima pinal mum woƴanima gurdam kuccam leñol ngol woƴanima ko heɓtoro leñol ngol ko woñanima min mbiyatma ko haal kala ko jiɗɗa gollu kala ko jiɗɗa tawde a ala gacce a ala kerse kono so tawi hande neɗɗo wi ene haala Mali so tawi ka politicien a jeyaka a wona pullo sa welama kala min battuma e leƴƴi dariɓe ne mumta fulɓe ɓe min mba ko ton jeeɗa kono so tawi ka pullo tan min mbiyatma ka a waƴaka leñol ngol par ce que hadema haalde haala hande Mali ko dogata toon ko e Burkina Faso rewido ha ganda ko booma toon ko eno boomirte eno yarata porɗa adade yende taw ko e ko wiyete laamuji ɗi bitta ha ganda laamuji ɗi koɗi goyni e koɗi duufi e ƴiƴe meeje fulɓe e koɗi batti harande holno ɓe jaggiri harande e holno ɓe jogorima ɗo puɗɗa wiide aɗa haala kono so tawi a darima aɗa haala aɗa wiya Afrique te an leñol ma ene ware ene hoyne min mbiyata ko waɗma haalde kalɗa ko jiiloɗa ko poste international min mbiyatma jiɗɗa ko dañade ko wode ko dokkeɗa hen sibu kamɓe so tawi no joni en koddiri joni ɓe naati no Sénégal so welama o wi o wurtuno o wiya ahan mi haalino ko ɓoy kadi ɓeɗo ko yaltuɓe jihadisme omo jogui hen hakke omo jogui hakke en tant que politicien international ko intellectuel africain kadi ko panafricaniste kono noon mbimi ko yo wittu haw huɓido o wasa noynade no militaire o e wino ni ayi ko ɗokkini nde ɗo yitere ala ko ɗokkiniri so wona wasa yiide pullo ko mumtude pullo tan woni ko woti firti ko oɗon joni omo fonno kanko ne fertude guite makko politicien fof hande mo ene immo biyowo mbimi pullo aɗa ummo aɗa haala sa suusa huccidde e laamu mbiya ɗum an ko mbatta ngol ɗo leñol ko fewani ko koynata banda men ko dufata ko walla no jogoriɗa lees ɓesgu ma nguni fewani ɗum min mbiyata ko o jeyaka e leñol ngol min mbiyata ko gañol leñol ngol firti ko omo jogui hakke kanko haalde e miijo makko e porté intellectuel makko e porté politique makko kono noon yo haalor fof yo ar haalde ɗum ɗo taw ha gasa no laamu ngu wiya laamu ngu so tawi oɗon jiiɗi réglude jihadisme so tawi oɗon jiiɗi haɓade jihadisme hoto kaɓoɗe leñol ok wadde min som fam ene renda kadi ɓe ko yaltuɓe ɓeɗo AS ɓeɗo leyɗele mbi ko jalti union africaine ok wonno toon ko ministre ma ko Afrique wonno toon ɓe jalti ko CEDEAO ɓe jalti ko CEDEAO armeji mabɓe ne gonno toon ɓen jalti mais c'est à dire kanko joni min somi faami jiɗɗa wiide e wonde so tawi omo felliti haalde yo wuccite e laamol ɗi carrément wiide men wota kaɓe ɗe leñol Sall waɗi ɗo ene windande wootere e Twitter o haali haala jihadisme wo ko warate toon fulɓe ko mbomate ko caggal ɗum e nder page makko tweet ala fof ko ƴettaka hen ko sel gandaɓe mbiyanimo mataw mo jingana leñol makko wadde mbimi ko so tawi ka pullo a suusa haalde ko waɗete fulɓe waɗeteɓe toon ko lorlete ko e leptete ko génocide baɗotono kam suɓa deƴƴude kisna leñol maɗa kam jurmoɗa ɗum kono an a suusa haalde ko wodi ko kanko joni so waɗama hande waɗi ɗum ɗo makko o yalti so nomama hande gardiɗo intellectuel Afrique walla panafricanisme no yimɓe juɓi no situation jogori deƴirde omo ɓoyru taw wittani ko woni toon ko yo namdo holko yaltini France armi mum ƴeeyi riis yaltuɓe ɗeɗo balɗe yo namdo holko yaltini ɗumen yo namdo ɗumen holɓe mbaranno yo rewido haw anda waretanoɓe e arnoɓe e pelle e garnoɗe Wagner uji ɗi arnoɓe ene mbara fulɓe holɓe mbaranno mbere mbaranno ko jihadisme walla mbaranno ko fulɓe o anda ɗum fof so tawi o andi ɗum o salima haalde ɗum ko ɗaminiɗo ko kulɗoreeɗo so tawi o anda ɗum o haali ɗum o tooñi leñol makko saɗa yiiɗi reglude situation mbaɗuni hen sago jangguitoɗa hande pullo fof gonɗo toon hande e haalɓe yaltuɓe hanki min mi ƴettatako
ene ƴetto ene jenna ene mbiyamo ko neni ko ɗum ko ɓen gaddi ɗum kono mbeɗa andi ɗo ko tatande makko won hen ni ɓe ganda ko pulle sinno ɓe ganduno ko pulle ɓe mbimo ko ɓuuri koɓe mbiyata toon seeku boli ko sinno ɓe ganduno ko pulle maɓe mbiyanno toon ko ɓuuri koɓe mbiyata seeku boli ko kono ɓe ganda ko noon tigui e di noon ko alay saago neɗɗo foof mbo joguiɗo mbo ene haala hoto hul hande tawi ka biyowo mbimi heddi noon ko joguiɗen ko sa ƴeewi politicien ji meɗen capanɗe jeenayyi e jeenayyi nder temedere ɓe rendo ngo waƴaniɓe kuccam leñol ngol waƴaniɓe woƴiɓe ko ɗemgal leñol ngol waƴaniɓe kamɓe woƴiɓe tan kono ɓe dañiri koɓe watulaɓe laamu koɓe batoɓe laamu so wonano ɗum wona ni foti wade to wuura to hande Mali wona noon foti wade e leyɗele mon koɗɗen ɗe fof wonno fonno wade kono so tawi an ka dewɗo caggal laamu tan ka batulo aɗon jogui diplôme maɗa aɗon jogui gandal maɗa jiɗɗa tan ko haalde kene weela lamɗo jiɗɗa tan ko rubde caggal lamɗo mete ma dañ ko aɗa wuurda kaɗa joldira e avion ngaji kaɗa yaaha e sommeji aɗa arta la ilaha illallah la ilaha illallah ko noon tigui non mawɗo Abou Allah jarama a weltanama no fewi émission o waɗi fayida no fewi kadi toɓɓere ɗum battidiɗen ndu vraiment sa ƴeewi a famat tigui rigui erango ngo irɗa ngo woni kala mo gandanɗa hoorema an ka ɓi pullo aɗa waɗa politique a haɗaka wadde politique kono so tawi aɗa waɗa politique ya tinnu kam mbawa surande yimɓe ɓes leñol ngol ha tiiɗa so tawi a wawa surde kam daƴƴa hunduko ma eyyi ɗum noon Allah jarama a jarama konngol ma battinigol mawɗo ko jarnude Pindi TV e yafnade yimɓeɓe ene wawi taw wulago tom wiyata ko ƴetteten ko taw ene ƴaggi walla ene ɗumnini kono jimi widden ko ɗum ɗo ko yewtere lowre yañje tigui jihadisme ɓolo tan min sa ruttima to banggue heblo eto banggue gandal eto banggue micciyankagal min mi adani jihad tengti e jihad kuccinaɗo e julɓe ne mbare e kala ko furtata Afrique mi yiɗa komi lundiɗo ɗum mi wona noon panafricanisme wonɓe ɗo hande ɓe tawi ko ɗokkere ko ɗokkiɗɓe ɓe mi wona ɓen kono mbeɗa yiɗi dental Afrique mbeɗa yiɗi kisal Afrique mbeɗa yiɗi Afrique yo janguito hoore mum yito hoore mum janguito dawrugol mum janguito laameteɗum mum janguito keyri muɗum ɗum woni ko jiɗmi heddi noon mi ala ngal gandal mi ala nden inde mi ala on tolnoɓe mbeɗa haalde fotɓe haaldede ɗum ɓe haaɓe nana ɗum kono eɗen ñaagui Allah eɗen ko kalten ko eɓe gandi ɗum yo Allah walluɓe ɓe duttuno ɗum mbeɗa wasiyo yimɓe leñol ngol yoɓe tinno holto ɓe ɗanno ko yahata ɗum Mali ko won leƴƴi ɗi ɗanaki de nana ndendi ene keblo ala ko hebli ɗumen so wona fulɓe joni waɗen kamɓene politicien ji men ɗi e enen ɓesgu ngu yen tinno par ce que ñanden ɗo joni warama Mali ñanden ma won capanɗe tati neɗɗo tawa ko soggunoɓe baali mumen en duroyno hedde banggue Mali o laamuji men kalani hen laamu men haalani hen won ɓiɓe ma mbaddo manduji jaaha gullito yo ene wawi ɓe kaltoɓe kaldi ko less ene wawi taw laamu ngu ɗo haali kono taw haaldi ko less gullitima laamu ngu ɓesgu mum wara kono ɓesgu maɗa kala ɗo wara e leydi aɗa jogui toon ambassade ko an tani muɗum mbaddi keerol hay sinno aɗa anni jingonoɗi ɗum jaam walla yentude haare mum walla ɗum haare muɗum nde kam wi ɗum min andu noon a warani kam ɓesgam ko noon mbeɗa ɗaɓɓirma yafuye noon tigui mawɗo Allah jarama donc émission men gaasi ha laaɓi ceer hojomaji dottanoɗi so wonano ɗum ko yewtere nde ne waɗi fayida no fewi kadi ko haalte hen kadi ko gandal par ce que ɗum ɗo woni ko nawrata ko kadi yewtere nde yesso mais malheureusement hojomaji koko dotta ɗum noon Allah jarama no fewi mawɗo Abou Allah jarama yiɓiyankoɓe Pindi TV Allah jarama merci